bandiraɓam yeɗiyoɓe RMS TV on calminama ko juurama bettama en gartiɗo yewtere men yewtere wiyete kongolma woɗɗode kala altine o altine ene hawri e goho lewru jeeɗiɗi vitamina inde nogas en garti yewtere men tataɓire hande o no mbiɗen ni garɗen ko yiide firsande bandiraɓe pulaar kanko firti pulaar wadde pulaar tan ngal ɓende feɗiɗe ni ɗum ngal hande arde firsande bandiraɓe ɗum en jahan daari en vidéo mantoɓe nelaɗo so tawi garten e firsande bandiraɓe pulaar ɗum noon ko firti ko peeji e jiiɗu yumma e baaba ko peeji ɗiɗi jiiɗu yumma e baaba ko ubbite balongo añƴo hubbuno ubbite balongo añƴo hubbuno lo ndeddude laabi ɓamtare aawde neɗɗagale kala ɗiɗo pullo rogo ko rewtude mumen binnamude majje e naatan geɗe gaydi majje ɗi wata ko firti pulaar yiɗi andi ko firti pulaar ko yimani ko firti pulaar alkolal kon waɗi feew muɗum wadde hene ɗum yiɗande firtude bandiraɓe caggal ko wirtuɗen parɗen noon ko ƴetto no feewi yimɓe yeɗiyankoɓe RMS TV ha cingue ɗeɗo yewtere wiyete ko nokkale saagay ma en garde ɗeɗen adande bandiraɓe ko fayi inchallahu taala ma en garde mon kadi yewtere gonɗe ɓe taw en gartide mon mbadi gonɗe inchallahu taala ɗum noon kala ɗum hono no woni ko on calminama fof onon calminirten tigi layi salmini no feewi weltoma machallah momo Ibrahima ɗum nondirɗo baba Diop ande kadi eɗennama no feewi o yeɗiyankoɓe yewtere kongol ma kono kala on calminama kadi joɗama Saydou Ba ande kadi mi salminima mi weltanama no feewi Amadou Diaw dennagal ko yewata yewtere kongol ma salmini ɗum e juuri ɗum ɗum noon ha accine pawata inchallah ma en garto mbaɗɗen e yewtere men gonɗe inchallahu taala ɗum Allah jarama on jarama